Assalamu aleykum, banndiraaɓe tedduɓe hettotooɓe min, woowɓe heɗaade min hannde kala. Keɗoɗee yeewtere min hannde e oɗo subaka, min njeewtanta ko banndiraaɓe haa mbeltoo. Banndiraaɓe sehilaaɓe, subaka hannde, ɓami hoddu ndu ne hoɗan on ko Masaba Amadou Diop. Ene woni e machine o ne ɓamdaade mbaawen hettaade ko haalaa, karalla meɗen laaɓtuɗo laaɓɗo golle, biyeteeɗo Yumma. To bannge yeewtere, sehil mon goowɗo yeewtande on kala subaka, dowlirɗo Sara Amadou. Ɗum waɗi, banndiraaɓe, subaka hannde min njokko yeewtere aduna. E nder yeewtere meɗen hannde noon, aɗa anndi ngonnoɗen koye daarol gelaajo. Pulaar noon wiyi, rennduɓe peccat, gite tati pote e hoore. Gelaajo e Fanta, hakkunde muɗumen, yiɗde mawnde woni ɗoon. Ndeen Fanta haali mette muɗum haa Gelaajo nani, jaɓi. Waɗi findi noon totti mo. O wi Fanta, o wi mo, naam, o wi ma waɗan pilli tati e heen findi. Ko mi hollu ma ɗo e wuro he haa njiira gite ma, findi heddiinde ɗiɗi keddiiɗe ɗe cuuɗi mon tawoyta. Wonde tiimoowo o nde fiyaa nde. Caggal ɗum, kanko Gelaajo o wooci feggere e junngo makko, ko feggere kaŋŋe, o wi Fanta waɗe e junngo ma. Subaka altini, so tawii ƴoogooɓe ndogii maayi sabu dubuuji puccu, woto faay ko min nanngi dimaaɗi liɓe e ndiyam kumi koɗo ma. O wi subaka altini, o wi mbo eey. O wi so sukaaɓe ngare ma mbii njii rawaande e waande no pijje e waande wootere, woto faay ko min naati ladde. O wi mbo altini, so tawii yimɓe ngare ma, nukkunooɗo lonngere ne waɗe hunuko fof walla ne rokka rawaandu mbaroodi ŋaaɓi hunuko hucce e mum, woto faay ko min ɓadii. Allah sara altini, so a yii duuda henndu nannge leydi, nannge asmaanu, wirtu nde, so a dañii koɗo bela mo njiɗnoɗaa yiide are ma. Ndeysaan, ko haaldata e Fanta ko, Allah e wonde moƴƴo waajo ne heɗii, hono gorko cubballo o. Fanta ne wayi weltaade, hafti darii fof, ndeke cubballo o ɓuri ɗum weltaade laabi 100. Fanta wii mo, njehen hakke no cubballo o wayi heñaade. Tekkir noon wutti mum tan, roondii laana ka e Fanta fof, woppi maayo ngoo rewi jeeri ƴaŋi. Ke ɓe njaanoo balɗe e banndum, o hirndoo joftoyi. Ndeen o artiri Fanta haa e nder wuro he, Fanta taƴni ɓe 32 wuro yo laamo yimɓe ɓe e jawdi muɗumen, kanko jeyi. Ƴeew jooɗii haa subaka altine, Fanta ne lelii tan haa ƴoogooɓe ngara e muɗum ne kuɗi. Loonde memta ndiyam, horde memta ndiyam, maayo ngoo ne finni, dubuuji puccu maayo ɓawli wii kurum. Fanta ndaari feggere nde, ndaari ñalawma, wii pullo mbo fenta, yanata, hulata, dogata, rokkata caggal, haalata ko watta, jaambaaro o dawi. Wollo haande mawɓe ndokka yo njuulu feññaange nde, oon sahaa sukaaɓe ngara e Fanta ene ndoga. Mbii won ko min njii ene ɗeɓi haawnaade, meeɗa yiyeede. Holi ɗum? Rawaande e waande e boyne pijje e waande wootere. Oy goonga. Pullo mbo fenta naati ladde. Allah sara, nde midi yonata yimɓe ne ngotto. So a nokki lonngere aɗa totta rawaande walla aɗa waɗa e hunuko tan tawi mbaroodi wirti ma men ŋaaɓi hunuko. Mbiya ya dog, Fanta wii ma jooɗo. Mbo fenta o tambiima rewe worgo nanat. Ndeke Gelaajo jaggiima won 3000 ndimaanga ndimi liɓe e ndiyam, gelooɗi piilaama liɓaama e ndiyam, bamɗi kaɓɓaama liɓaama e ndiyam. Won haɓirteeɓe cabbi kaɓɓi ndoondiima, won urlooɓe leydi caawi ndoondiima. Ƴattotooɓe ɓe mbii haa kaccitoo ngabbo, ɓe fof koye haɓeteeɓe njeyaa. Ƴeew ma mi haalani. Allah sara tan ɓe njii duuda henndu nannge leydi nannge asmaan. Yimɓe ɓe mbii mataw ñalawma o wakliima o e alaa. Mballe kam e galle o e caggal galle o, mberte koɗo dañaama. Galle o werta, galle o e caggal galle o e galleeji hoddiiɓe haa hawri. Hoɓɓe ɓe.